إسراء كل المصمد كنون تان ادي فو بدي ويد إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله الله بي إذا جاءكم مصيبة فنقول إنا لله وإنا إليه راجعون. سنبين وان إنا لله وإنا إليه راجعون ونين سكتانكم مايد كون كلا مصيبة باود أردما وي إنا لله وإنا إليه راجعون دو وند دوم دوك مصيب hakkundi jomo galle e joom suudu mum gandimi il faut welde don tan kadi hani welde ndo wonno mbeɗa heewi wiide kala saaha dewgal ko ibada dewgal ko dewala Allah waddi noon haydara a fotani ŋaƴƴude e dewala Allah ma eɗen kokko ɗo yera dabɓo Fatima to horam Fatima kanke e joom galle makko Seydina Ali no neɗɗo wondirata ni e joom galle mum ɓe gonno ke yewtude ɓe piiji ɓe jala joni noon kanko Fatima o momi reede Seydina Ali o worro ay reede ma ndu no way mawni ni elle sako mbon o wi Seydina Ali finni ha annore muɗum dilli omo rewe Seydina Ali yafomi jamma o fof omo dari Seydina Ali sari yafade mi deƴƴi tan haydara wiyani o yami fijjane ma tan annenne guiɗelam fijjane ma tan yafomi Seydina Ali sari yafade o dari jamma fof o dari o wi o limi hawo tawi woni laaɓi 91 Seydina Ali fuɗɗi wiide mi yaafima weeti subaka o fayto nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam kanko Fatima enen ganduno kanko nelaɗo mo horsin Fatima o yi Fatima o yi mada dahaki an guitamare nande mi ɗanaki o yi wallay baba mi ɗanaki hanki de mbeɗa fijjanno e Seydina Ali hamme mimi reedu ndu mbimi reedu ma ina mawni e elle sako mbul baba Seydina Ali no finni ha andore nde dilli o yi joni noon o yi dari mbeɗa yafanom o yaafi kam de kono ɗewani bammakko wi a dañi sens so yafakima Allah alay ma gueɗal min bammam alay ma gueɗal saka haala noon lebbi tati gonda e joom galle ma naneni kalini mbimi fodde mo jinnaɓe ma joguinde gueɗe asuwa resede sa resama Allah itti ɗum totti ɗum joom galle ma Allah andi bamma a fotani ɗum yafanade Allah andi bamma a fotani ɗum tikkande joom galle ma kadi c'est la même chose saka haalan fodde lebbi tati wadde noon mbatten hen hakkillaji men nen fewi ganden dewgal ko ibada e beyna sarra'i wa darra'i aqul qawli hadha wa hada assalamu aleykum wa rahmatullah jazakallahu khairan barakallahu assalamu aleykum ɓiɓɓe julɓe en mbi alhamdulillahi rabbil alamin no tawiɗen oɗo ñalawma belɗo joɗɗo jontaɗo mi weltima e hunare naɓe mi wawa limde guure takkiɗe e tariɗe kono mbaɗa wawi wiide e yeeso dande leñol si hono ndendori somi nani dande de somi nani inde ndendori ko à cause de dande leñol walla ko sabu waɗi sababu Oumar Doro Kume mawnam babam sehilam confidence am kanko tigui taki kam ummade Dakar garmi ɗo henna e Hammadi Hunare yettere Allah ko jimi ɗo henna ko weltare e weytare nda ne tawno on jingiri te ɓuri kam hen welde foof ko guila nden ha joni ala e moɗon gummiɗo onon foof oɗon jooɗi oɗon ketto ay ɗum ɗo sinno kota amen to a yiyata joni ɗo 16 mone maɓe kewde kono kamɓe foof ɓe daroto jiya goto goto ende sortoro kono noon so wiyama jangde ɓurano ko ɓuri ɗo henne tagui ene heewi ɗo e nder Fouta meɗen ko haqiqa ko gonga tikkantumi Oumar Doro Kume tan ko gueɗel gotel ko taki o nawa kam e animation o addani kam e ɓurano min gondi ma won duuɓi 4 omo jangguina kam ko suudu makko dow leesa makko min jotto e min mbaɗa enregistrement ene waɗe différé e radio ji goɗɗi ɗi ala radio hande mo koyngalam natani somi naati e radio ji ha mbaɗa worta juuɗam mbaɗa werta junggam mbaɗa totte salaire somi yetti Allah e nelaɗo muɗum Cheikh Ahmad Tidiane jettanmi ko Oumar Doro Kume ne nene e baba tawe ndax so nene e baba ñaame e jawdam ko à cause de Oumar Doro donte kamɓe tak kam jibinede kono noon mi wiyan mbo Seydi Kume ɗo jaggunoɗa ɗo ɓeydu ɗum ɗa henna Dakar aɗan ko taki ɓe garani haajuji ne keewi jam ne woodi jam lun ne woodi hewɓe ne jiiɗi arde e dandam e wonɓe toon to Dakar ɓe min goppi caggal e partout
ala ɗo neɗɗo woni mo ganduɗa yiɗano arde e programme Oumar Doro Coumé. Oumar Doro Coumé oɗo ala mo daranaki nder Dakar guilay publicité ji guilay programme uji guilay yiyade guilay lijjide guilay probléme uji janani. Kono noon hande so yeccitima ɗo henne Hammadou Hounare o ƴeewa gauche o ƴeewa droite o yiyani gummiɗo Dakar so wona Mariéta Gadio kono ko haaju jaggi ɓen bawɗo wonde foof noon guilay animateur animatrice journaliste e defowo wagne walla jaahowo guese kamɓe kala ɓe jetti Allah ɓe jetti Oumar Doro Coumé. Min Mariéta Gadio debbo ma Gadio ɓe guinnotortomi e radio meɗen toon to gondunomi e Oumar Doro Coumé guila e fuɗɗodam guila e nder suudu ha jaltumi jaami e bedda ha jaami mbaɗa yaada e Oumar omo duusa kam e micro ha wadde kam e wadɓe ko équipe o jogui wona min tan goto Oumar Doro Coumé formi o formi ma won yimɓe capanɗe ko min wattidi o jogade ala neɗɗo moƴƴo mo hollani kam ñanden no nenam sellani no noddumo mbaɗa haalna mo ñande hen Allah o ɓuuri seedade ko Hunara wonno fonno walde o waɗi reporté walde mo o ari ko hôpital o tawi min toon mbimi Oumar hande mi yahani o wi hay sinno mbaɗa tawa toon docteur Eba mami ya o yehotimo e nenam no nenam yalti aduna hanke woni lewru mi anda hiccanke woni lewru mbaɗa ñaago hen duwaw amin ñande hen noddumi Oumar wi la ilaha illallah min de ko hande ponnomi yaade programme goɗɗo mo ƴettami mbiyoma yah ɗum ɗo waɗi ko waɗanno wimi yata o ari o wonde yam o dari darde Mariéta Gadio e mawnum Mariéta Gadio ne miñum Mariéta Gadio leñolam foof yimbo te ala mo anda e famille am ala mo famille am andambo ɗum tagi so wiyama Oumar Doro Coumé handam goo nadde Fouta wona ko mbiyami Mariéta Alpha Ousmane ko mi meeɗa koyngal am meeɗa nadde nder Fouta kono Oumar Doro Coumé hayso wina ar kaɗo gaska ko ɗo nan mami no mbimami ya yaltu foof mami yaltu alhamdulillahi rabbil alamin Seydou Coumé mi wi on onon kala baaba hen kaw hen nene hen gogga hen ha e cukalon garkon kon jangguine rewɓe ɓe caggal Oumar Doro Coumé jangguinani kam jangguini kam ko micro merci beaucoup on jarama encore une fois dande leñol si merci mi fawi foof e jungo ma merci beaucoup merci kadi hono ya Seyda. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuhu. Bandiraɓe onon foti on ñagama yafuye nde wonno waktu o heedi ko dewal Allah ɗum en ñague men yafuye no fewi en jarnima Allah e nenare muɗum en jarnima monsieur le maire woni gardiɗo wuuro o Alhaji Ama Samba Kane e hilifaɓe diine wonɓe ɗo e Hunare naɓe seeremen ɓe fof gaari ha ɓen ɗo tawtara kamɓe fof Allah jarama ɓe jarama en jarnima kadi Alhaji Oumar Doro Coumé kanko woni sababu oɗo ñalawma o jarama no fewi yo Allah yomo moƴƴere saabu ho wawno addude ɗo goɗɗum ko wona ɗum ɗo kono o demen ko affaire diine en ngala ko ɓuuri diine men o ɗum noon toppirɗen diine men o ko haalaɗo o nanen jaɓen naftoroɗen keɓen nafoore wonde hende enen bandiraɓe julli foof en jarnima sohna Adama yo Allah yomo moƴƴere kankon uttinnima no fewi ummademo ha murten arde ha ɗo henna yewtide ɓiɓɓe Hammadou Hounare naɓe o takki ɗum e o taari ɗum kadi fayidagal manggal ɗum noon en ñaaguima Allah yo Allah yeptu moƴƴere kala délégation gummiɗo ɗo Dakar ha Bakel ha Dembankani e guure saraji ɗe foof mon fof kadi Allah jarama min jii darde moɗon hen min jii golle mon hen min beltima no fewi Hammadou Hounare wiyon kadi bisimilla moon on gaari on garde gandal moɗon on tawi ɗo ne seereɓe kadi anduɓe machallah nanɗo e wuuro he kadi wona yaware ko arde tan siftorde yimɓeɓe ɗum noon ko bellemo no fewi kadi e duusde kadi seereɓe ɓe ɗum noon sohna Adama a jarama no fewi a wiyama kadi bisimillama wuuro ngo teddi weeli fewi nde wonno noon ko weeli yonata so mbiɗen kala haala Allah e nela mum ɗo ha mo wuuri en gaynata ɗum noon ko daña hen foof barke nene hen ɗum noon hamin jondinima e barke kalaɗo e haaloji kalaɗo ɗi ɗum noon yo Allah hokku yimɓe nande ɗi naftoroɗi ya Allahu ya Rahman ya Rahim ɗum noon Allah jarama on jarama Hammadou Hounare fof calminima mbimi kadi bisimilla ma monsieur le maire wi bisimilla ma ina welti e garal ma ɗo Hounare naɓe fof kadi ina belti e garal ma ɗo ɗum noon yo Allah juutnu moƴƴere yo Allah won ballo oɗon jerlo oɗon jaafo minen to men ga min jerli min jaafima Allah jarama on jarama ko wona ɗum ko eɗen jarno seereɓe men woɓɓe heddiɓe ɗo ko won eɗen garta noon seeɗa kadi e Seydi Alhaji Malick ene haalanno wonno ene joofi e hen hunde e nde ɗo haalande wattande zaman annabi sallllahu alayhi wa sallam
nde o jooɗi e waktu nde o rafa rafi makko cakkitiiɗo omo haalanno Allah addino Jibrilu e makko caggal nde are makko laabi ujunnaaje 24 e laabi muɗum battindiɗi e annabi sallallahu alayhi wa sallam mbimo mbele ma jippoyo caggalam ma arɗo caggalam konko Jibril alayhi salam o wi mami jippoyo so mi jippimane kadi mami ƴettu ko wiyete ko ha joni jawahira mami ƴettu mami jippoyo laabi sappo kalde jippimi kadi mbaɗa ƴetta gotel e jawahira ardi Seydi Alhaji Malick noon jaggi ɗum o wi ma zala yaati lahu Jibrilu addu yaji minas sinina bi ayatin minal hikam e konko ceerno meɗen Seydi Alhaji Malick o haalima o wi serani Jibril ne jipporno e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam fodde e nder duuɓi 23 ko jippoto e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e nder ɗiɗo duuɓi 23 wattande ko haali ko ɗum tagi hen arde hen o wi min baadihi nazilun ya an fa yarfa ya fi raf'iha ɓul fasadul halqi wal quham konko wonde maw jippoyo omo jippo caggal nelaɗo Allah laabi sappo kande o jippi noon e ɗiɗo sappo kande o jippi omo ɓamti hen ko wiyete ha joni moƴƴere aduna nde walla mbiya ha joni ene wona sababu hokkere aduna o saabu hande ɗo gonɗen ɗo ko wiyete ko heewi hokki e hakkude rendo ngo ko heewi hokki hakkude rendo ngo e kala ko woodi noon ene jogii ko addi sababu o beele ko kañum beele wona kañum alay sago kadi koma yewte wawa andede saabu o wi so ari maw ƴetti ko addi fof ko wiyete ko barke ƴettete koye nder fannuji ene ummo e paggirtoɗo ko faggirto gandal paggirtoɗo ko faggirto ngaalu paggirtoɗo ko faggirto remru paggirtoɗo ko faggirto e kala ko wawi wonde eɗen gandi paggirtogol meɗen kewgol ussima holko woni ɗum yaata wona enen bayli e ko wona ɗum ko so ari en mbi o wi ko yumnun warahmun e ceernajo on haalano joni ko yowti ha joni de lamɓe e ko ne jurmoto ko adi fof taw ko korse taw ene ko wiyete ha joni korse ene gusso rahmun walla mbiya yurmede ne usto e hakkude e rendo ngo ɗum ɗonne ene moƴƴi wadde yimɓe gartira haqqillaji muɗum e ndiɗon mbaadi warahmun ma aadilun e nunɗal noon ko hunde nde ganduɗa ene joofi ko wiyete ko lamɓe so ummima hen o wiya ko zuhdun ko hunde nde ganduɗa ene joofi ha joni anduɓe so wima ha joni saha un kadi ko nonne karaysiragal ananallahu lana wal jamil muslimina wa kullu amin wa antum bi khairin eɗen ñaago Allah tan yo Allah waɗanen jaam amin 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 tuuti Allah hokku en waɗtude no wuuri jaaje ngam ɓe mbawa moftude miskine ɓe mabɓe sabu diine wawa moɓɓide ɗon ɗon lamɓe jurmaki miskine onon lamɓe oɗon jooɗi kalifa mon Allah miskineɓe mon ko Allah itti teddungal mum waɗe e moɗon halfini on kalifa mon Allah ene wiye sabour ko munƴu Allah ene wiye laɗif ko neware Allah ene wiye mannanu ko moƴƴande moƴƴude e moƴƴande onon ne kalifa mon Allah koye mon yo Allah wallu on jaggana on walla on kono onon ne kalifa mon Allah miskineɓe moɗon yo Allah won denowo enen fof yo Allah heƴ enen fof taw hay goto emen ɗaminaki e goɗɗo sohna Adama Ayse annabi men wi yana jamma altine golleji lañolam foomi holloye armantul kiɗa am yen battinimo wuuri annabi o yen battinimo wuuri juuɗe kala goto tinniti o yomo an o eblima jaɓɓade ɓurnaɗo windara